بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الأحد الصمد المنفرد بالجلال والجمال والكمال، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به الأفول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته غر الميامين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة. رأيت الله تبارك وتعالى إن جلين الأدم صلى الله عليه وآله وسلم مثال منيه ومثال من أنه إسلام رأيه إن جوكي تادي حاجوني إن دادو دفتر تعظيم الله جل وعلا أو جل جلاله هيدن كثمرات التي تقتطف من هذه السلسلة هيدن كدين تتتتتتتن نقولوا جلقوا بيتهم والسلسلة تعظيم الله جل جلاله إن دتينو قبل أرمل ثمرات تعظيم الله جل وعلا على الفرد نحن قوتو أنسي من وجوم من أري كبرن مكو جوم من موني كبرن مكو كهن نمبرن مكو دان وعطا جيلا دون إن جانجينو دون قبل أرمانغر يونترهن دتتنو دين ثمرات تعظيم الله جل وعلا على الأسرة سيتوي الله تبارك وتعالى موني كبرد يمبه بينغو ريجي دين اتشودي دين كهنو الحاليجي مج الحاليجي دين دون تشودي وعطا باون تاونو حريب اندا موني نغل جومي من لبه موني نمهنو بوعطا اتو بموني نمهنو بوعونو دون سيدن فالا نتن حال الصحابة قبل الإسلام وحالهم بعد الإسلام كهن صحابة ببن وعنو أتو إسلام نبه وني جلب إسلام أريب جابي كهن بوعنو باو إسلام كهن سبك ويلي الحال مأبئن إنو بونير نونو كمونو قول جومي من هيري كبر تبي منو جومي مادن مون إنر برن جابتا فورو نرد إغفونغو إنر نيرو برن dum don non neddo on si o mojjaytum ko de do bernde attete fewnede mojjintinne en jangi ne laa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam be maaki e nas motawta la yahtamilu at-ta'wil wa huwa sarih e waawata hebude fuyno firiremmo si wana ko woni e makko kon ko du woni firo makko بماكي على إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله على وهي القلب. هذا النص لا يحتمل التأويل وهو صريح في بابه نغل أجي أنغل جبتا فامو إتي كفامو ووتتم نغل جبتا هنو وندو هويرنو bandu bani adama huire wi etende bernde si etama handen do mojjiri neddo on haray o mojjori tere den fo jokkay neddo huire si belsinama hande do huire boniri jommu haray tere den fo bonori si bernde den no mojjali a etika yo tere de do mo bernde bonde yo mojjin haray dabbi ko wawata won si neddo bernde mokki a habbiti ketere nde do bernde boyloto a dabbi ko wawata kadi wonde ko wadi ko bernde nde woni moteur bandum ko dun si juhudul anbiya alayhi wassalatu wassalam be fappu mabbe min awwalihim ila akhirihim awwalu juhudihim fin nas juhudu islahil qulub tinnare mabbe kalande be ari e yimbe ko be attoto fewnande be cikkana ko honno ko berde de yo alhali majje waylo ko wadi jomi men humpiti kambe annababe ben tasriha
o humpiti jokkobe annabaabe ben isharata wonde mako o ndarata e jiyaabe ben kon ko berde den atto golle den e golle den baawo berde den o ndarata goddum gosina diido dide mabbe inna allaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum hadha sarih joni non koy neddon eto aynana joomi me ko o ndarata kon e makko terto hittingol ko joomi men ndarata kon e neddo ala wa huwa alqalb karamo ko ben be wi moddube yawtube ben fu ko de do bernde attibe modde be wi mo bernde mum moddi mo joomi mum mawni ka bernde mum haray hay fuu mawnata e juude makko hande kadi sina dum do kala ko mawnali e juude ma asattinta fi mu si a hebi wo cifuti maw ko dun si jomme wi li kayla tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima ataakum ido didi ko yon eto haadi tabita kala ko hoti e ngurdan aduna ban si a hebi wata welto sifuti kema wata asuno haray ummi lamon ko lamu kay li kayla ko mi jarribori on nyande ohud ko yani e mon ko yani e modo ko fi yo on ne itornedi wi etedi li kayla tahzanu ala ma fatako madama annahu minad dunya wala tafrahu bima ata madama annahu amrun dunyawi weltagol e tikkugol hejata e ko biho koy tawata joomi men wi'i aduna on fawno walorino gila joomi men tagi aduna hadarangal daro o wi law kanati dunya ta'dilu 'inda allahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha sharbatama si tawno aduna no konti ka joomi men ko fotata walebol sonsoliwi kefero yaratano do ndiya ko bayri joomi men konta aduna huune woni sabu si kefero no wuri do no wuriri ni ko joomi men non konta fus ko honno juldo weltorto fi dum ma usunorto edo kayfa tikkere makko ne e suno makko ngo e welo welo makko ngo no hani hotude dum ko wona hay fus li kayla tahzanu alama fata mahma kasura la tahzanu alayhi chiko jawdi ma fo perdi la tahzan ali wala tafrahu kad bima ataakum ko hebuda kon ko duudi wota weltordu ko honnu weltorte jomi me wi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'u juldo si weltoray ko islam e iman jomme wi ko dum don wel torte ene ko dum wona wel tore ko honnu woni sabu ko lajini kon ko da'afu azamatillahi fil qulub wi den si jomme men mawni e bernde hay fuu mawnata e der mayre yeso si jomme men mawnali e bernde piji din fuu mawnay e der mayre bi wi aqrabu misalin yuqarribu lana hadha al amr be wi o do karamo ko joyeteedo Ibrahim ibn Adham alayhi rahmatullahi ta'ala sayyidu zuhad min as-salaf be wi fi yo en andu si bernde nen heewi mawnugol joomi men ko heddi kon fo ata ayi ay tara annahu basir ko huune be wi nyande go o wi'eteedo Sahl ibn Ibrahim o meedi yaltidude kambe Ibrahim be do wi'eteebe ibn Adham bayri Ibrahim ibn Adham fokkiti setagol tu Sahl ibn Ibrahim ari inni ya Ibrahim as-suhbah nabara hakki yade Ibrahim ibn Adham wi yahi tayno sete ngunno hato jinni ezad Sahl ibn Abdullah ad-Durali njoba Ibrahim ibn Adham ko njoba fi hore mun tun ebbi e mbabba fi hore mun tun ebbi o wi mahi kambe dido be hawti mbabba mambe yehi e ko jomi men hoddirta ko be yehi e nder lawol be haabe woddi Sahl ibn Ibrahim nauni naunaare den tiidi tay o wata fejjude o wi Ibrahim mi wata hay bakade fe ondo do ya bandu dum daati
o tippini mo o dabbani mo ka o walo o wallini mo o wi joni habbolan do mi yahami dabbano e lekki e ko nyaama o detti mbabbama o yehi ka haa o hebo e saare kanko Ibrahim ibn Adham be soodi ton nyaamete be dabbani mo ton ko nyawndoro be arti ka mbabba be ayniti mo don haa o dikki andi o yalti ko alda e njoba joni ko njoba Ibrahim o na nyaamete nawnudo kadi nyaamay sowa ko nyaamata kon sino selli bayo nyawnudo njoba kan yaawi lannude go be ido be hauti tawi goddon kadi woni nawnudo dun nebay yaawi lannude sahal gun Ibrahim wi o jokki mi haami tay joni ko Musa ta kon kabandu acci min Ibrahim bandu ni jayte alhamdulillah kono hande mi do faala nyaamete kaarijo mi nyaama kayno njoba kallannino njoba Ibrahima kan nawnaare wende nyaami haalan Ibrahima wi al an ya akhi joni a heba dum inshallah habbona Ibrahima bun adahama detti mbabba mum ba yehi ka saare ka soodoyno nyaamete on to yeeyi mato soodani siddo on ko o nyaama ko o faala ko seppi arti jonni mo yo nyaamo o nyaami ha o wi hawri o wi joni bandu no butti wo butti wo jayti wo jayti alhamdulillah o wi joni ya Ibrahim narji hoten joni bay ay mi nawni mi wawata yaade o wi hoten o wi addu babba mam o wi la amma babba mam mi yeyino o wi subhanallah ayeyi babba mam bayarete mam o wi e wo fi honnu wo fi ko wiida a nyaamay kon tay njoba kallanni tay ko don rewete mi wawata wiide da faala nyaamude mi ala ko mi jonne mi yeyata kullun ku nyaama tabul kullun ajib o wi mi yeyi babba ma o wi joni no Ibrahim a yeyi babba ma mi nyaami mi hebi ko mi faala ko mi dikki ko no bandu ndu wawata seppude ko honno hotirten o wi dum ta anine kaka balaji an do hotata insha Allah Ibrahim ibn Adham wallahi alladhi la ilaha ghayruhu sayyidu zuhadi min as-salaf kala fala do de ngurna mabbe kayaji yo hotu ka hilyatul awliya wa tabaqatul asyal al-asbahani o taway wana fay ko woni be kono si jomi men mawni ka bernde tu goddum go wawata mawni tude e mayre dum ayata Ibrahim ibn Adham jodi o wi sahl ibn Ibrahim irkab arjoda o ya jawi ka balaje makko immi o jogani mo koyde ne kaka balaje makko do o natti mo haa ka galle makko o yilti sekew mum fiw nyoba kallanni fiw mabba ma yeya fiw o nermali mu fiw o monanaki mu fiw o wowlaali fus ene ko bernde ko waawi ɗum bernde yiɗunde aduna no waawi ɗum na si bernde yiɗi joomi men nde ronkay ɗum si joomi men mawni e nde bernde nde ronkay ɗum konnunde kontanta ɗum ɗum haray ko honnum e juuɗe mayre mo bernde mo joomi mum mawnaaka bernde mum yiyay ɗum ko felloni ɗum waɗatako mo joomi men mawni ka bernde ɗum yiyay ɗum ko fusni ɗum naayi hunde jonnugol siɗɗo ma o ñaama ɗum ko honnu woni ɗum yanganagol siɗɗo ma julɗo ko honnu woni ɗum sina teddungal ma an ko honnu marɗa ton guri ɗum Ibrahim ibn Adham ɓeeɗo kadi ko kamɓe wonno hoore duɗal kaɓe wonno ɗum kuufa majusujo iwri ka iwrata ari tawiɓe ka nder duɗal hiɓe janna ɓe wi ñannden ɓe jannata ngal duɗal hari hiɓe jogii saba'ata alaafu taalib saba'ata alaafu guluuji njeeɗiɗo taalibaajo no jooɗii heɗii neɗɗo gooto majusujo iwri ka iwrata ari tori yimɓe ɓe laawol feeri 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 haa jooɗii yeeso Ibrahima hiɓe janna o ari o nanngi waare maɓɓe nden o jogidi fi dars o wiya Ibrahim Ibrahim ibn Adham taƴi darso o wii lihiyatuka haadihi wa zanabul kalb ayyuhuma athhar o wii nde waare ma min nde mi jogii ɗo e bukkol bareeru honɗum ɓuri laaɓude ɗum mi faala ya jaabal Ibrahim ibn Adham wii a accitay mi jaaboma kaa mi jaaboma haraɗa jogi fal kullu sahal fo no fotate
o wi jaabo simi accita o wi awa jawabu an gon e ko landida mi ko nde waare ni jogida si nde huli joomi mayre nde rewi joomi mayre nde weltini joomi mayre haray sikke ala hinde buri bukkol bareeru laabude ko wadi bare ko wakkili wona to ita aljanna si nde dofti kende naato yeyto kono si nde waare bewi jokki bele jokki weli foti jokki haaju mum lundike joomi mum sikke kadi ara haray bukkol bareeru no buri nde laabude ko wadi bare ko bonni wo kadi ka dow leedi do naato ita yiite naato do yiite on mo jaasi du woni jawab majusi jon accitimo inniya ibrahim ibrahim ibn adam wi naam o wi akhlaquka hadhihi ma hiya illa akhlaqul anbiya o wi di jikkuji mo ngonon be karamu kobe wonali sina jikkuji annaba be ko non lontibe o wonti talibun yatatallabu minhu o wonti kadudal do jambo aslama wa sara musliman ene si jomi men mawni e berne ko non njantan tande hande ka jikkude na si jomi men mawna ton ko hondum fartanta ne haifus ko do si tawi allama al-qushairi rahimahullah be maki fi andi ngollen si etama ha jomi men mawni ka berbe hare jama o foti wo nyande go karamo kojo salaf ko ngayna kojo wonno tay mo mari matti kum ko ngoyiminta ya ayno gol dammi dinge gelo dinge duma o yehi ayno gol dammi din e der ko aynata dammi din ko wodi tindindomo wi hande si anata dammi din a tajay ko ngal dammol bo si nattana pullo ma o ndara si mo munyi bay be yewtu seeda wonni ko no pullo ma ma sha Allah rajulun tayy sabir halim o yaay o ngo munyaake fus hande si dafala tajay ko ngal dammol bo natta suba kadi burdi mettude tutta wattora do mon say ande si mo munyi o wi aw pay kon kon tadi ko en nga ha ngal so gi dammi din de hoto pullo on hayni dammo ngori ya hula ma asaba hadhihi kon no wadi ngol do dammo kon no tadi ko en nga o wi ko min tadi nga o wi fi honno o wi mi tay bas o wi konnu ko wadama ko mi tay fus ko wada wo konnu wadanda wo ko fiyo mi metti berne mane sida fala warala ma wadala ko fala o wo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa fiya metti berne anne yo mi hebu ko mettata mi o wi hi wo neldo ma on kon hebata ko mettata dun ko nami mimmi ala ko mettinirta mi berne fi hum adun idhhab fa anta hurrun li wajhi e non do si berne ne mauni ko non maunata to si jomme mauni to goddo go maunai haifis jonno ko do si tay ulama o tarbiya be wi si yimbe ben accanama o do asl de do bindere molana be jokkama chudanede piji di tawata hewtanali di be wa ay wa wiudo pentaynu kere paaka labinan on ngandi dum on fami mi sanga na muwi pentay no kere faaka honto fokkite labete ko dun don no woni labingol bandu dun hara bernde de moja be wi bernde laabule e der chonchi sheki di walkaade bura yidede ka joomi men e di bernde tuunude e der chonchi pikkaadi labaadi kesi ka dun ko gootu on non burani joomi men di do di bernde labunde der jonci nyolde ka si bernde ne nyoli dun tumbi ke der jonci kesi pikkaadi labadi kon dun namata hayso odun dono iskano juhudun nas fi hadha al-asr fi hadha al-zaman illa man rahima rabbi juhudul fani ko yanga gol e ko lannata ko woni fi bandudo moyda no kurtu kurtu no wono kurtu kurtu no no lakano jara no dogano no wada howo andara e tawa hala yarju ila alfani ko imma suudu ma dum otowal
madum magasin hu madum pilasi hu madum madu atawai do tinare makko ne fushi o gayni ma wolande ko fala ko koko lannata joni fi ko heddoto kon du dawa be tinanata ko asli on woni fondation on woni o mahaka suudu non si mahama fondation ala hodugol le der luno holni ara wadali fondation mahatum birki on banta wada dal kula fawita dal kula wonde no yaha ara nadugo der do bagage fo da honno wiide si hendu fi ko wi ko yalte tawta uno nani handu fejja hakkil no hani sorude do walo do na a ko ni non si neddo neddirama dewede tawi bernde den moina ka ko rondito dewede haray ko ni o way haray mo ya tum haray mo wi wotu ma tabitata idan juhudul anbiya ko honto woni fil qulub wa juhudul ulama wal murabbina kadino hani hotude ila qulub be terto terede be jokka berde den si berde den moji tum ko berde den fewjanta terede ko do si tay ben ni samara on sen hebi ka alal fard alal usra la budda an yantaqila ila al mujtama e gay araya wa min samarati ta'dhimi llahi ala al mujtama no jeya e dinde ko heboto kon si jomi men mawni ka berde yimbe ben wa innal mujtama alladhi yaghlibu ala afradihi kala mojobere ne tawata ko buri folude e do yimbe mabbe be khashiyatullahi ko hulugol Allah on ta'ala tawdo wa ta'dhimuhu e mawnin gol mo fil ghaibi kawirni do wa shahadati e kafeni do sikke wo ala o do mujtama yakturu khayruhu mo yere ngal do ne do mojobere mo duday kande fande mo yere den duday wa yaqillu sharruhu bone neddo mo jobere kadi fanday wayantafi bihi alqareeb battido nafitoray neddo mo jobere wal ba'id woddo nafitoray ne wal qasi woddido burdo wodditaade nafitoray ne waddani battido hibbi nafitoray ne wayusbihu qudwatan li ghayrihi beedo be wontay nyentinirgal wonande heddi be ben minal mujtama'at wash'ub immorde e dente e caldi yimbe wa min samarati ta'dhimillahi 'ala al-mujtama ma yani ina jeya joni e dinde de hebeten den hayno den de wi'en deedo ko dinde hollugol beedo yimbe jomi men no mawni ka berde mabbe seede mum hino golleji mabbe ina jeya den golle aranum dum hifdhu ad-daruriyatil khams tawgol mujtama on fu ina fotti renan gol jomi men gowiji di o neliri annababe ben din wata di yebo ido wiete al maqasidu sharia ko addi dina islamu kan addi nelabe be tippini deftere ko fi renugol ido piji joy wonande yimbe be dum do wiete maqasidu asharia ko fannu jangeteedo fi kulliyati usulil fiqh o ko honno di renirte woni ad-din yimbe be rena ne dina kan kaka renu gol dina shirku harmina bid'a harmina fi yo dina kan hisu don andi dina kan hino way wa audi awani sine do awi do tiga andi hara wi en den don tigare awande ko kayre woni dakere dina kan woni aqida on kan der bernde joni non de do tigare shinde fuudi de jawi kullo no wodi jinday koy jakkay kum dum do yo tow ka no wodi gene araide walo nyojjane buumande halande de banto ka konun duulini kononi nafore duula gon ko fi awdi ni yo hettu laaw duula gon gol no woni pottingol shirkuji din e bid'aaji din e bakkatuji din takko finne ne woni awdi ndi dum don non ko korenete ko hombe non duuloto dum reena dum ayna ko nyaamata dum ta nyaamu dum ko karamo koobe be
kudun golle mabbe ne yo jama on hedu finde nen kaberne berena na bende finde wata goddun jibunde alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ko be eto sibe hebi gondinangal dum karmo ko ben eto ha tawa tonye e shirku e bida e bakkatu tuni nahali de do finde no jon jayru dum aynirta ngesa bannon ko non karmo ko ben haani aynirande yimbe ben dina mabbe aw kambe halfina al ulama warasatul anbiya annaba ben fadde be ko renan gol yimbe ben dina mabbe kan wan nafs e pittali din ko fi yo pittali din hisu jomi men addiri al hudud mo wari yo ware ci a accali mo fiita o wuru a accay mo fi an yo a wuru walakum fil qisas hayatu ya ulil alba kala wardo goddo talande ko hondum o warani mo yo ware yo be yab joni da faale do warude neddo anda ko wurata ko ha waramo acca mo fi yo a wuru an harana fi yo o wuru kanko na ngurdam makko welayma accudaamo ko ngurdam maadan ko dum addi al-qisas ci neddo teeke pasde tiido labi tufi neddo o nangama ko yo adde o joddine ete labi kin yerka o naadi don o joddine ki tugge o deja o hedo ma o joge kin naadire non haaka o naaduno don be tawa hewti be sorta be itta be wadana mo lekki o yaa kerno berne ma jata tum de tala be sifa de golle sabu matu gol tufa cip hara oya e ba buri welde fi e tufa do on e di orto do lo ke on jodo da de ti ape wat ba ke no de ti tugu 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 de ti no tugga dum do buri musu ade ha tugge de ti tugge a duñ do yo tufire do ni do sekira do natira do no heddi 5 cm duñ de dem ko anna duno naade nya e hewti a hewti ni ko yeldo tufuno mo ni a sur wala mo don bande ko jonno mo don am oxygen siro ko yare insha yo mo ya sey da be waran ko am fala no warde o ni ene un o si no wodi ne be acci telam mi waray mo mi were ara mara mo andi dun no ton dum kero feta ha o yara do na ko yugo nara mi da habbe ko do ha do mi nara mi da mo wadde masibo ko mi da masim binde hore am mari der ko ko dum woni der on walakum fil qisasi haya yarhamuka ci on wadi dun tu goto fo hisay uttina ko dum addi al qisas wal hudud yarhamuka mo taji do kollungo ko kum walline hore leggal o deddino kafa banne towne o ayna hakuya pat kum patto yoto be habbana mo jaddere benne yo jonne mo don xamok silim fi i janda ta e fa on wona e dogi do be jadde ka tajanda mo don kadi tajante da ene si dum do accama hakkunde yimbe ben hara e shikku dem police e si kasoji prison je heway na o jomme wi walakum fil qisas so gollitiri dum tum on hebay hayatu ngurdan di da kono si dum accama hara securite boni en fam ne jeya e ko tawata kadi renete wal aql haqillaaji di yimbe ben ayna ne ko dum addi harmingol bere harmina trop harmina kala ko dillinta hakki ko fi yo haqille de rene yimbe ben waawa rewde joomi mum berena kadi wal mal jawle en e rene ko dum addi harmingol tabdir wadugol kalandaki wala tubaddir tabdiran innal mubaddirina kanu ikhwana ash-shayatin tawahu kalandaki ya wadu jawdi mani ko hadi allande te ka hebuda do lande da ka waduda ba en famude mo de wi hina jeya ko be do yimbe hulube joomi men rena tawal ird bandu neddo sikko mabbe juldo on be jabata ayibe makko wowle kabe tawa kala ka yiwda o do ndedo tobbere yebike
ko kulol joomi men yeebi ka berde mangu joomi men fandi ton sina dum ko ayida wolede kon ayalanta ko dum siddo ma juldo don andi karamo ko jogoto salaf be janti ci be wi nyande go siddo juldo goto arno taymo hino aybila siddo mun juldo o woli aybeji din tay berde makko no wudi ha o gayni bay o gayni karamo ko jong inni mu anta ya akhi o wina o wi ene ha hande ha o yi faris rewbe giiteli be ko obe wo ha hande ha bo yi rom nasara be be wo obe wo ha hande darani ke habugol yahud wo obe wo be do heferabe joomi men fo dada e maada buttina siddo ma juldo mo hawtuda gibla buttinta e hundu ko ma an oke ayo wo harmi faama wo a faama ko si hefera ben dadi dandu juldo on ka kono buttiniranta hefera be ben sonja juldo ben ka jodi da wo ko fulanun kada fulanun kada fulanun kada fulanun huwa ma huwa huwa muslim akhi kadi ahi aina kufa benno buttini si hefera ben hisi e juude juldo julbe ben hisale juude makko haray o majjama ko o woni ko adura tayde den jodo nyoda hefera yahudu nasara majus de wola fi ben kajil saati men de wola ayibeji ben faljireji ben bonnireji ben e dow islamo on ko e khatawaratuji mabbe de wola de ngandi hay fi dum sey jodi ke tum ko fula man huwa ali kabir ko dal mudil on ko munhari e aina kufar ya akhi terto fi kufar ono boni buri be muslimun yusalli ya akhi mo boni buri ke fer yarhamukallah al muhim di do joy no jeya ko addi islam reenu bon saniya hino jeya e tamaratu ta'dhimi llahi ala al mujtama si yimbe ben mawnini joomi men ka berbe mabbe tigiri be aynay ko ko wiyete attakaful ijtimai attakaful al ijtimai woni daru golbe kala ko wonata sabu haabe moobondira e daru golbe kala ko wonata bullal haday ngalbe moobondira hara dun yaltali e diina be pottinay be renay usuluji di yobe moobondira e majji fi yobe nabudi be renata faru uji di yobe moobondira e cialdi be yirbina bindeje de do attaabu duyete attakafulul ijtimai hara be wallindiray kon woni attakafulul ijtimai be addi misal bi haythu la yabqa ja'i'un la yajidu ta'aman hara mo hakkunde julbe be heddata ko julbo wondo hakkunde kodoli julbe welaado hara be mari on hebata bundono ayna si marbe ben fu wallitino ke be ala ben harayno welaado no wol dum do non holli mawnugol joomi men gol ka berde no fanti ko rusi wallindir gongol fanti wala maridu la yajidu dawa ayata hande kadi hakkunde mabbe nawnudo mo ala ko nyawndoro mo nyawndoitaako ayata o hakkunde julbe be kari no nawni wali ko honnun hado ya kalapta o ala ko yara kalapta ye allahu akbar Allahu akbar haada don julbe ben no do ono do ko mbudi o nyawndi royte o ala ala kadi marube no wodi kono ko be wakkilaaki wadude jogi moddi na awanum kala ka yiwden dum ko wete takahulul ijtimai kon ala hefera be fiyo en yidube ko dum do be addi kamenga be wi be jannay en yobata be nyawnay en yobata be nyamminay en be okka e hayti be wi ali yide men ko non hikkata don na sa tawi nawnu do wali wawana hore mu a detti o a dogi a iwtiri bawo makko ha on hewti kalapta a darike ha o hebi lekki a sodanoyimo ordonnance a addi a jonnimo o arti ka suudo detti dum ha o watti dawde golle a moƴƴa ka o joɗi o yedday woluɗo ɗum wo a fenay e potto ɗon wimi ɗum mbo wima o moƴƴa
onon ko bi won ton yin koy koy onon onon nay mo do wuro di leedi min naaw nabi mi don na nyanne kalaftan wadale mi wona kare wona kare wona kare min mi la haya wut men min sifa en haba joni a timi miya ya joni anel no mo dun yo walli to makala on yata julbe be anda dina mu wi'ete na tewi be de hin wi'a be hefera be dum moddi de akhi en nanta dum no wodi julbe wiobe shibe heferaabe yahude na sara be portobe shibe na to yiite ala na to be aljanna dum goita e cerno na mo jingol avion aljanna natirte ko faamu ma ngurra bi wana mo jingol bato aljanna natirte wana mo jingol telephone aljanna natirte wana addugol connection newina orange on newina itti salatuji di aljanna natirte digo huna di aljanna natirte ko dido nombe golli na mo jingol auto e velo e moto e wadugol gudurol lawi di e mo jingol ponji di e darnugol laptaneji di ko dun aljanna natirte al islam ka kibe ala dun go hondum be mari hande kadi hon kono andi anta miskin bi ma'na al kalima ko kongongol firti kon ko a miskino no timmiema anday dus neddo ko wakkili woso ala islam cerno harayno way wa bandu ndo ala hore sonnu gayna hay dus al islam qabla kulli shay'in hikitaron wala ari la yajibu libasan on say ayata hakkunde julbe be holdo mo ala ko holtina dum ayata on hakkunde julbe men mo ala ayata mo angal mu feñata be wallindira wiete attakafulul ijtimai wala usratun muhaddada bitard min albayt be wi ayitata bawo on say be ngure su wonande kambiranede radede yaltine e galle li anna rabbal usra la yajidu qimata ijadi ijaril bayt sabu jongalle den acci hebude luwate mo mari sonnaade mo mari bibbe o ala joni hebude luwate hay ko nyaame ala hebaade joni na problem nyandu nun tum anini mo ko ta o yaltine kadi hara ala hay kadi wona ha o dabba ko nyaame juldo sikdo makko juldo honnudo mo wi'a bay a acci hebude luwasi wade fere mi hetta chaabi o ala je feewndo do de mi anda de ko mi darniri dum ko ko mi nuwi ala jeng acce wal lebbi jela yobani lebbi jel lebbi tati taw yo non kere ko fi ma mi darni ga joni tin chaabi ma dum sokoy tegoy andi do kadi yaltu gol mo walo yaasi buri walo gol mo kakaso ka yo da bu ka yar ko ala jeng yaltini muslimun akhraja akahu al muslim li annahu la yajidu ujratan ijara bo hebali ko yobira luwasi na kefero on yaltirimo ka galle mum ko juldo siddo makko on aina takahulul ijtimai o yaha kadi o wolani dum juldo siddo makko dimmo mi do hewnori ni o inna arani ko atnabali ko adi atawali hara hidi do so hucciti o na beno sikka goddo ko hore goddo wura jodo don annata be ngurne futa ndara no gollira se am be ngure ma den hontoni ya nay be takkoma siddo ma juldon kanyum koy pottim be takkomu aynal ukhuwa enan li ka dina men dum no man ka faame de ko ka den faami ka tigiri sikkude siden faami ka taw siden wuri ka tigiri kanka ala soal fal jawabu minna wo kadi ay ata aw qimata ma tastahlikuhu al usra min ma'in wa kahraba on say ay ata kadi jongalle nuudo hebudo ko yobira luwasi kono hebali ko yobira kuran ay ata himo kupane kuran ma himo kupane niyan hakkunde jurbe be si addu be senele kon ari wi ayobali hino do bongom men kupay juldo yobay joni on bon jok fannima hebali ka yoba akhi si ari anduga
biyo panteno fanni ma awola na li goddo sa andini goddo tun haray mi acciti on to be wodi dun doni muskila dun doni iskal nyano aina takamulul ijtimai bainana aina ho goto ho ko nafsi nafsi ka annana fil qiyama ashikay ko dargal won andi ko dargal woni ballal ala ko mo walla ta goddo dargal hom ko ton non wonden do kadi do ko do ko ton ko mari wallindiren do bay do no newna wallindir gongol tere rentire no burondira ka fo no kota sine do sori e 3 etar o yaltini shi do makko juldo e der be galle fi luwabe tawsi o yetti o nemi do mu joni o addu sareto yaltina bagajon akida dari darenti o sogga ko bikkoy darenti o yaltina o sonnaajo darenti o ala ko o yobire ko dum o ni yaltan o hebay ka nato ya ala avance a yaltini mo honto ko kitiya yo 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 aina al islam aina al muslimun honto islam on honto julbe be ka ko islamun bila musamma ko islamu mo ayata jom honto ko do simo goto wi amal khiyam fa innaha ka khiyamihim wa ara nisaa al hayy ghayra nisaaha dawi julbe be mo fottu dawo wi ko mene sa dabbiti haqiqa mabbe mo fottu dawo wi na mene yarhamukallah al muhim dum do woni alamaande berde den heewi hubbullahi jalla wa ala wa azamatullahi taala sidun do manki en andi ara konto nawnirde na ko do sina dum o jawdi aduna kamo ko be tarbiya be wi ta'isa abdud dina wa ta'isa abdud dirham wa ta'isa abdul khamis wal khamila imam ibn rajab al hanbali be maki ka sarrugol o halil be maki ko hadata neddo wona maccudo aduna wo hadamo wonde maccudo mbu hadamo wonde kurkantodo maccudo ko iwte aduna ko si tawi o etaki ha kala ko jeya e aduna hewti kaner berde makko yidugo be wi sa daday dum kala ko woni e aduna eto ara ha ka jungo ma hada ka jifa ma iwta don hota ka iwri to ma ka hani yarude to kono wata arjanga hana taka nerbernde yida likaila tahzanu ala ma fatakum mahma kabura wa adum wala tafrahu bima ataakum mahma aduma wa kabura si yo hadu ka jungo e kajifa si ayidani hunde enende aninte le sattante pottingol sa yidino ko honno wayno dirta e mo yiduda e ko yiduda hein non iskal hina jeya e alamat samarati ta'zimillahi azza wa jalla woni ta'zizul akhlaqil islamiyya woni teddingol hakkunde julbe ben jikkuji islamu bi be eto aynu goldi baina abna'il mujtama hakkunde bibbe julbe ben be eto bibbe ben jandida e jikkuji di ko wadi ko biddo fay kum buri welde awde mum jikku e di mawdo mawdo kanyum yo solu ko jandidi welafi welafi wa tanfiru abna'il mujtama min al akhlaqi sayyi'ah e etagol yimbe ben ha bibbe julbe ben doga kala jikku bonu be eto dum do non cuudi di yasi on ne obe be ko harako ibe potti e dum do kono si goto e mabbe tul laji e ngal do gollal be ko be wakili wobe holata be wi yirbino wo goto no wayi ko be mahobe wulure ara dawo be darnugol batiman ko be wulure si be dawi be mahi ha kitide be tippike yorali bonno wo goto no wayi arde dum bimbisi be ari be fukkito bonnugol no satti ha han libo wo goto yirbinowo ko mahete fino wayi polude mahobe wulure sibe haldi be wi insha Allah nyande wo men daway en habata men maha ha futuro yana men tippo
oyawe insha Allah ko ga accotommi si on fokkiti tun ka kaburi heccidirde wayno don non mi fuddorto mi liba e hasuba ka juule naren ko hombo hola si be jokkiri ni dargal tawaybe harabe hebali senkaranle ka hode harabe da ronkali o da ronkali harabe haabali o haabali harabe piyali mo bi mo bonnude e be jokkutum konne do suudu hodirte na na si ono jogi bill de zero wal hosayinga ara tampere duuda si be mahi bimbi ha kikide o hubbiningal 5 litres essence tungo sunnata o rewa e mum jango kadi si be ari be hocca e ha fana juule si be heba kabe maha hoccugol mun tiada den ka andi jango mun ko be maha ta ko gila alan fana ha futuro so rewtoyi don kadi lawol ene kombo be wuri yangade fi golle de be wi ino si tawi libowo goto no wayi folude mahobe wulure ko hondum famuda mahowo on si woni goto libobe be woni wulure kombo holata don kan na na eh mahowo goto libobe wulure mo waybe holude waata ko dum don muskila njano ko ma fo wona mahobe harana oyano towna oyano njodja beedi do hombo fola oyano na deftu hayrene oyano na wallinde o ne yahayinde jahata be njodja don ko hombo be tawtata oyano si juuti tono won acci tay oyano njodja ka ko dum mawbe bembe ma kata tum terene njodji linse de nana ngal pula na don andi tuntere si nyoki heyre dawai nango de heyre den poda heyre den tallo hetta linser jonjon ngol ka bay ko keso kono si tuntere nyoki linser nyonde de nana ko la wole de ko be wi de buru yi don hara pantali heyre den hetta linser den watane se ko de ben cerno do tuntere nyoqi linsere do haray woni de wawata hettade en fami pular ga ka en famali joni fewno do noddanobe joomi meden be hibe way wal linsere den lei aybe islamu ben hino woni tuntere den nyoqi do ni tuntere no nyoqi linsere si tay joomi men wallitaaki o sakta yo Allah mo beedu wallitaade hino jeya e ko be haani aynude wa takrimu ahli tamyiz fi hadha al bab etagol julbe ben be teddina be holla bibbe julbe ben kala neddo jogido sifa islam yidudo islam wondo yanganaade islam yo be aaw e berde bibbe ben teddingol be sina ruwata mo jodi kono si awama ka berde mabbe ko jogibe islamu ben jogibe teddu ngangal jogibe tamayyuz ben woni tahube ben woni fofu be woni be moddiabe woni be hedanta kebe ene haray ko be kepiji be rastaji ko ben hedante ko be tapobe balon hedante si karamu ko be ben hedanaka bayle ma hede neddo e ma o hedito ko dum fempidi ma o heddito